Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya jama'atal muslimina, nuhayyikum bi tahiyyatin islamiyya wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dental julbe min calmini on min jurima. Min ñaagima on du'a kadi min duwima. En calmini imamaini fi Seeno Palel Ceerno Ahmadou Daf Ceerno Baba Issa Ñaan. En calmini jom wuro Seeno Palel Alpha Bocara Daf. En calmini hoorejo teddungal fedde yidɓe annabi hono ceerno men Ceerno Doro La. En calmini dendangal hilifaɓe wonɓe Seeno Palel e dendangal julɓe rentuɓe e dental he. En calmini dendangal hoɓɓe men arɓe notitade golle ɗe e gardagol mawnam ceernam Ceerno Ahmad Tidiane Ñaan. Ceernam mi salminima mi juurimama mi yetti Allah e garal ma. Alhamdulillahi so tawi mi rendini ɓiɓɓe julɓe mbeɗa jangina ɗumen no dewri Allah mi yetta Allah mi yettuma ceernam sabu ko an waɗi alqur'ana e hooram gila mi wattani hakkille ko an elti haqqillam e yidde diine islamu gila mi wattani hakkille Allah waɗma mawnam o waɗma ceernam o waɗma sehilam haaju fof mo ƴettumi wonti haaju ma. Alhamdulillahi en gurdi e galle baba gurdam moƴƴam nde paami e yaade dusɗami an e duɗal ma mbaɗɗa hirde seenonaɓe ni ceedi a immima hande to daw samba e lattinogol ɗe ile meeje kittugol ɗi laaɓi a ari ɗo notade mi rendude julɓe ɓe golle golleteɗe ɗoɗe ceernam bisimilla ma yo Allah teddine yimɓe ene jiiɗa tawa gona sehilaɓe kono ceernam ko Allah waɗi korsa hakkude men eɗen ñaagui Allah yataw kala ñalawma korsa ene ɓeyɗo min bismimama min barkinorima garal ma fodde ɗo ceerno immoto ene notoyo almudu mum ceernam a notima golle ɗe jeyɗa ya ɓoy notade golle diine islam mi salmini dendagal miñiraɓe ma ɓe garduɗa ɗo notade golle ɗe hono ceerno men ceerno Abou Djibi Ñaan ceerno Soule Djibi Ñaan ceerno Mouhammadoul Mansour koddanene baba ceerno Oumar Bokum sohna Ummoy Djibi Ñaan sohna Aminata Djibi Ñaan ɓe ko miñiraɓe ma ɓe garduɗa notitade golle ɗe bisimilla mabɓe yo Allah jarnu tampere en calmini hoorejo fedde yiɓɓe annabi hono Abdoul Karimou Ba ɓurɗo andirede Bambo Ba en calmini ceerno Alhassane Ba en calmini dendagal dilloɓe e duɗe andu diine ma tengtude e hoorejo jangguinoɓe andu diine ma hono ceerno men ceerno Sada Sy garɗo ɗo hande udditande en duɗal andu diine ma ɗo e Seeno Palel en calminimo en juurimomo en bismimomo en jetti Allah e garal makko kanko ceerno men ceerno Sada Sy ko kanko jokkodiri e Abdoul Karimou Ba ɓe lewani en lawol ha mbawɗen tawede ɗo hande ngam uddidde duɗal andu diine ma jokkade e duɗe ceerno Jalaluddine Ba to Madina Gounas en calmini dendagal julɓe seenonaɓe arɓe galle duusi duɗal ngal ha yettiɗo e gardogol babam esam baba Alsane Bokum sen ji hande o ardaki duɗal ngal ndewmi e makko waɗi ɗum ko ɓandulu ene manki kono omo jogui fimde mum omo jogui yankinari mum omo jogani kam kala moƴƴere muɗum kadi so tawi omo selluno hande ko kanko ardotomi rewa e makko saabu somi dañi jaam mi yejjittamo kala ɗo jooɗi mo duwano kam jaam omo ñagano kam yomi dañ jaam ndendinmi ko sukaɓe tokosɓe e nder galle he ko hewɓe gulali ko hewɓe dille o meɗata jimde amen o wiya uste dille kala no min mbayi omo yaadi hen kala moƴƴere omo yiɗinimi omo jottinimi mbeɗa ñaagui Allah yo Allah waɗanmo moƴƴere en calmini sohna Dieynaba Jimto Sinthiou Bambe mo ganduɗa ko kañum woni sababu jeyede en e duɗe andu diine ma en calmini sohna Houley Siso Bosoyaɓe kañum wonno jaatigui men nde mbaɗoyɗen heblo duɗal ngal en calmini dendagal julɓe heeɗiɓe eɓe keɗaki kala en calmini hoorejo fedde yiɗɓe annabi Abdoul Karimou Ba kadi eɗen jettanamo Allah nde tawno ko rentiɗo ko kam woni sababu mum mo yettani sababu noon yettata Allah alhamdulillahi Allah yeɗima rendinde kala hitande julɓe jarlitoɗa jawdi ma e doole ma yo julɓe ndentu e nokku ma jamto ɓuuri annabi o sallllahu alayhi wa sallam guiɗo annabi noon soyata ko ɗum waɗi hitande kala ene renta ɗo e julɓe ko ɓuuri ko rentuno rawane eɗen ñaagui Allah yo Allah nawru ɗum yeeso kadi ganda minen duɗal andu diine ma Seeno Palel aɗa yeeso amen nde tawno ko an addi hoorema e duɗal he garduɗa e pellital e fimde moƴƴere
nde noddumi ceerno saada mbimi ɗum mbeɗa yiɗi jeyeede e jannginoɓe anndu diine ma o wimi won jeyaɗo wuro mon ene wiye bamboba o lahninomi wonde mo yiɗi yo seenonaɓe dañ duɗal anndu diine ma ɗum noon mi haalanamo nde o haalanma ko ɗon e ɗon noddiɗɗami mbiɗa ha yo mi yiiti ko jiilutonomi mi ɓooyi yidde yo seenonaɓe dañ duɗal anndu diine ma mi yetti Allah e dañde mi jeyaɗo e wuram ene jogo duɗal ngal ɗum noon mi nantima e duɗal he juuɗe sappo mi yarlitanima ngal haaɗo Allah haandi gila nden ha e wo ñalawma a welsindaki duɗal ngal a hirjinan min cembinamin hen ha ɓura komin cembuno kala pandale moƴƴe aɗa jogini duɗal ngal eɗen ñaagui Allah yo Allah yettin kadi ganda nde fedde nde juɓɓinɗa innirɗa ɗum nabiyullahi ɓurɗo windere nde woni tokara duɗal andu diine ma seeno paale nde tawno min inniri duɗal ngal duɗal yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon a woni hoorejo fedde yiɗɓe annabi tambiɗo duɗal yiɗɓe annabi eɗen ñaagui Allah yo Allah hokke tabidde hen daña hen jobdi tampandu diine islam janngoɓe jannginoɓe ene jiɗi biyowo garemi jaggana on ɗum noon yo Allah rokke jaggande duɗal yiɗɓe annabi mone men kala yo Allah rokku ɗum wadde hen fodde mum e darade hen darde nde foti darade ya taw ko enen jeeɗa yo ɗum wonanen faggorde weluya Allah bi jahi rasulillahi indallah ceerno saada min bismimama min jetti Allah e jeyeede min e duɗe andu diine ma min jetti Allah e jokkaade min e ko immi e alhaji Mouhammad Saydou Ba radiyallahu taala anhu e dow ɗum eɗen mbiya bismillahi inde joomen e fuɗɗorade alhamdulillahi mantude geno e wortorade komin duɗal yiɗɓe annabi saliɓe majjere ɗaɓɓoɓe gandal wittoɓe kala deftere jangoɓe alqur'ana famde sariya min jiɗi min pirta ɗum e nder pular mo muynomi ngam famde kala helmere min jetta ceerno jalaluddini tan Mouhammad Saydou findini tafsirɗo alqur'ana watti ɗum pular mo muynomi firi sariyaji ɗaccani hay deftere balluɗo pulagu famde haala joomen ka jibrilu tellini e hadisaji nulaɗo men Muhammadu rasulullahi jombure jalalu mo ceerno Tijjani ballal ma e leñol fulɓe feeñi anniya tampandema islamu kominal mahdi ilallahdi yo bajjo timminde fimde moƴƴere duɗal yiɗɓe annabi ko fellitɓe jokkade andu diine paama peeñɗo to Madina Gunas e ballal jalalu tawɗo diine sembini duumiɗo e ɗiggere duɗal yiɗɓe annabi ko mahiɓe fedde yiɗɓe annabi ɗaɓɓoɓe moƴƴere yuɓɓinɓe dental inniri ɗum nabiyullahi jombure ñiɓɓe tabiɗɓe rentoɓe kala hitane ngam jangtade ɓuri ɓurnaɗo windere giɗo annabi soyata yen jeɗe tabidde yidde habibullahi jombure yo bajjo juuli e annabi e koreji e sahabaɓe mum jiɗen mbi Abdoullahi Mouhammadul Moustapha cubaɗo ɓurna windere. Assalamu aleykum wa rahmatullah min mbiyeten ko Aissata Mouhamadou Sam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية
ناصية كاذبة خاطعة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب صدق الله العظيم.